balande ka wana jidda gonda wana hilbir gonda anani biida kam ala juula e juma almami o so khutbini khutba gadan o wata e pular bele ene dagi wala dagaki ko haram wada ka barki Allah wadani hen barki khutbatul jumu'ati mo wana arabiyya ko karmudo khutbatul jumu'ati kala khutbatul jumu'ati mo wana arabiyya ko karmudo kala dewdo e almami o juulani kala dewdo e almami o ko fasiki almami o ko fasiki khuzu anni manasikakum nala sallam ko ni wi sallam hay demgal gotel haalani e khutba sona arabiyya sahaba makko e demgal gotel kalani e khutba sona bil arabiyyati khutba pular sellata hande sellata jango soro jide khutba pular yewi annabi modon yewo dawdil modon dawdil kasmas padi hangel yalta tangel khutba no pular nani uruti o wi jonon kan on jama mi yida julde hen baade on khutbinta ko pular joni jama gorka de wodi o adde wade kongol gongol kuudi lodi chofi lodi kuudi o wi jama gorka en don ene woddi wonon so wadi arab ha gasni firta e pular firta e sarkuler firta e rojo tan dum nde do fijirde bandirabe bi mom ko gotel e geddi wonata almami o ma o haali ko adi nde khutbinta o fira so mo khutbina o haala non ko jogor khutbinda ko e pular wala demgal kala bawngal wonde so dum ala son gayni o firtana on dum baadu jodade hedo ko wana dum ko so tawi o ngabbi ka alhamdulillah rabbil khutbaji jumaadi kala mo khutbinani di arabiyyo mbiba ko kefero mira julbo kala mo khutbina arabiyyo kefero man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa waradun wala yuko gudum tan wana wona sallallahu alaihi wasallam haali ko gudum tan wana kar gudum tan batte mo wadan dum fo kefero ko fasiki anani mo wadan dum fo kefero kala ko nelaado sallallahu alaihi wasallam badi sa anyi waddi dum ka kefero la yu'minu ahadukum hatta yakuna habahu tabi'an lima ji'tu bihi hay gore mo wonta juldu illa ko gaddum ko weldum biidon don nan ko reji modon pular min kay mi haali non den bima Abu Jahli buri babira modon nande pular buri babira be nande pular ya sallam de haalande wona be nanani wona be pamani be ko lopet so tay ko dum kalde non pular cuko de bade sunna annabi sallallahu an ayi ga hena bone ayi odo ko bini premier wati pular an ayi odo wadat pular wada jolfa do fofu ala juma kala dewdo en do khutbi no mbimi ko na arabiyya ñer al juma mbimi ko fasi ko kefero almami ko kefero wona on julbe tan so be fusi kam almami yo njabo mi ngal dalilaji mab 46 85 49 80 almami be mbimi kala khutbi no hen pular kala khutbi no hen pular wala jolfa wala bambare do be gon fodo ha lagara yobe njabo min kola dalil mabbe wa ma arsalna min rasulillah bil sani qawmihi so tay ko rasulullah woni annabi ma wala ko caltam wana bi do ma arsalna min rasulillah bil sani qawmihi rasulullah la ko dem gal arab haali ko dem gal arab sadidi diina makko yidi ko ayat pirtanda kono ko wadi ko kay ko adda ko fayri farso ko hen mayata wa ma arsalna min rasulillah bil sani qawmihi wala annabi mon taw dawri kasama so wonno ma yehi ko padon kasirim kala ibo qur'an wana non belam fo firde wala non baram fo badira wana non sun biya woni bon biya non mo marsalna mi rasulullah bil sani gomi joni on ciagal annabi sallallahu wala nabi gardo annabi al pulari ko am sampoli wala ko mari sawdundu wala ko murtudu wala on jerta mbi mi danam de ko dow so do bela so do meta kala khutbinirdo aljuma ko na arabiyya ko kefero onon almebe mbi mi halani herbe ciagal be onon almebe ne puturda tam kala khutbinirdo ko na arabiyya ko kefero gacci mi dayi woni itata le asamano jipponam wal kekra lendi nanumi ton wassalam ni foti namdal maada an fimbunaji ada wadi tengade maada e ojo maada banda rutim ciagalande sa juli tan e neddo tan kalo pular ciagal mudum ko jahannama pada dum ko darda do haran ko diko wassalam gadde namdi modon e ceerno Tidiane Alpha Mamadou Masily asalmi kama jurama ceerno Habou Diallo salminma
namdal garbanigal oɗo wiyete ko Abdoulaye Bari o wi kamil qur'ana ne waɗa e pular joni noon ina janggi e pular beele ina sella walla sellata waɗa koye pular wona arab o waɗira ko pular joni noon beele ina sella jangguirde noon walla sellata ɗum nandi so tawi jangguirta ko ha gandaka e kaala e ɗemgal arab ngal ene qur'an o lelorini de no windirani tawi ko noon qur'an o jippiri ene sella so tawi noon ko ɗemgal ma pirɗa e pular maɗa mbiyaɗa julde ko haram wasalam ene sella o naflere pular ina sehla on jangguira pular somo nafla hay duworade mo pular ene harmi duworade mo pular ene harmi duworade mo pular ene harmi jangguirde mo pular ene harmi julde mo pular ene harmi so warenaki o harma kamilu Espagne juldetaki espagnol kamilu France juldetaki français no ko haala Allah ka tan jimruɗan kay ko ha ganda arabo ko ɗum juldete duwade tan de duworade pular allahumma rokkam nangam haram rak barke hayso koye nder julde hayso e ɗum saka noon saka noon ko mbiyatango e Allah yurmo yafomo e nder julde haram allahumma firi waramu firtata ko Allah yurmo yafomo saɗa wawi allahumma firi waramu sa wawa jooɗo ko fardu kifaya walla sa wawa holko mbiyata hen yaawi Allah yurmo yafomo ɗemgal ma ngal ko ceerno Habous Diallo mi salmitimama no fewi kamiluji moɗon ɗo mbinoɗon pular fa marhaba yataw de ko andinde yimɓeɓe qur'ana o taw son jimi hen kala ton ko qur'ana o no windirani ene waɗirani wona pular o de waɗa wallazina de ene ɓen wallazina tan calon haali men on no ɓen yaaɓe to naatɓe aljanna keeɓi dankel to haram waɗa ko barke wallazina amanu wa amilu salihati jasaum inda rabbihim taw koye deftere jimɗa pular o walladina amanu wa amilu salihati jasaum inda rabbihim taw koye deftere he jimɗa ko noon windira e pulare kono golluɓe ɗen golle e golle moƴƴe naggam e naggam haram waɗa ko barke pe to mi salmini ceerno Habous Diallo mi salmini joom galle makko Mariame Ba mi salmitimama no fewi sona yidde yidemo e yewnudemo hay hunde ala ko min gondi ceerno moƴƴere ala e makko so kamɓe fof aduna am nan ma gongal Hammat Gaye o woni ko gara Madina Dakar Hammat Gaye o woni ko gara Madina Dakar eyyi Hammat Gaye woni ko gara Dakar o wi omo namdima so tawi beele neɗɗo ina sella humana hoore mum so humani hoore makko o wona seede hoore makko o wona waɗa teŋe hoore makko o wona waliyu gorko o wona waliyu debbo beele ɗum ina sella walla sellata a wiya keng a ɓuura keng singuɗo Hammady Gaye so tawi ko an waɗi noon fa marhaba yoɓe namdo dalilu maɗa an so tawi ko goɗɗo waɗi noon yoɓe namdo dalilu muɗum ene sella kanko gorko o ko kanko woni waliyu debbo o kanko woni waliyu gorko o omo jogui ɓi ko gorko omo jogui ɓi miñi ko debbo miñi ko gorko o ƴetti ɓimo o rokkimo nda woni ko e junggo maɗa ko bandugal o gona walla fenade yonti dewgal o noddi musidɓe makko ɗiɗo walla tato woɗo de waɗano ko junggo meɗen kadi no moƴƴi wode gila Allah addi ɗum ɗo waɗa koye juuɗe meɗen joni noon mbaɗa yiiɗi wattandemo dewgal e hooram oɗo seedeji mi teñimo noon ha sabbatil nani ko seedeji dewgal ko sellano en koko seedeji ɗi e waliyaɓe holko heddi kasi yoɓe namdo kumanɗo hoore muɗum o ko ɗo o rewata ko ɗo kadi o rewi kanko woni kalifa hoore makko mbiɗon so tawi ene sella neɗɗo humana hoore muɗum yoni waktu so tawi ene sella humana hoore muɗum wona wali ha ene sella mbaɗa ɗo e junggo makko o ko kanko woni waliyu muɗum o wiyano ko sa yi jiɗɗo yiɗande hoore mum wona ñande bandum aɗa boni séminaire walla waɗa koye junggo makko ko waɗa e junggo makko ko kanko noon omo jaggi ɗum o noddi seedeji makko
Ceerno Aliou Ceerno Markebe min de oɗo jaaɗo Allah waɗano koye junggam min noon mbaɗi wattandemo dewgal min hooram oɗon seedeji mbaɗi wattandemo dewgal min hooram waɗano koye junggam kanko kadi wonno alhaali makko e junggam somi yiiri jiɗɗo yomi tottu min noon mbaɗi yiɗi gonon seedeji teŋe makko noon nani mi humani hooram ko jiɗon walla son yiyande waɗi sono cikkiti namdoɗo e joom so rewani ɗo gandon wona gonga ko oɗo woni kon keɓani gandal muɗum on keɓani humpito muɗum yimɓe so tawi loskani kumpitaki namdaki yo jeet woto jaw yiddude wassalamu aleykum Hammady Gaye so tawi ko an jagguidɗo ma hawi keng so tawi goɗɗo aɗa yuudi ɗum yatir caggal de yatir caggal guila kelle ko law anani wassalamu Oumar Niass o woni ko Belgique o wi omo namdima wiyede so tawi seedeji wonannoɓe tabitunno ha neɗɗo ware taw ko jinɗo walla ko fiye ma wona seedeji nayyi joni noon ko seedeji tati ceedi e mankiraɗo goto o ne manki joni noon seedeji ɗi o wi wiyede ne fiye temedere ɓoggol goto foof joni noon omo namdorima ɗum holko waɗi ɓe ceedimani leeri kono goto dañaka nayi ɓiijo kamɓe tato ɓe fof ɓe kawri e konngol gotol ɓe tawi kono woori urgal mbaddatani gorko e debbo o mbaddatani ko noon ɓe mbaddi joni noon ɓe piye temedere ɓoggol o wi ɗum omo namdima hol sababu ɗum ala mi anda sababu o ngandumi ko ala koto jippini ko ɗum tan e goto ittata mi anda sababu ɗum kanko jiiɗo o yahata yiyata artata haalata o yi bone to meeɗa yi ɗum te hay goto meeɗani yi ɗum hay kangaɗo moƴoji meeɗata jabde ɗum wondude e debbo noppimo oɗon onon mawɓe ha wiya woron ɗum ko haala ɗum ko haala seedeji tati ɗi ɗi Allah wi ɗi ko ɗin tan Allah ne wawi ɓe gonda mbaɗde ala ko nafata seedeji nayyi arba'u shahadatin billahi ko Allah haali ko ustatake ɓeydetake somo wela ɗum famata ba somo metta ɗum ɗum ko heddi ko tataɓe yo yaade mabɓe kanko wassalam seedeji ne wiide neɗɗo ko ma yiyeɗo ma yito ala ɗum arani ko yimɓe suuraɓe huddaɓe ene mbaɗana huddaɓe suuratul fil qiyami ɓe Allah manti to gona gaga aduna ga ene curri noon jahani jeere hunde foof en tawɗo men ɗe wonɗo kono wona kay beeniɗo sewoyel muɗum naata ɗo naataɗa aɗa singodire ɗo aɗa jalde ɗo wiya an ma gaddanɗa seedeji woɗin dambali gon walla oɗon jii yimɓe nan loyi cuuɗi men koye men guuri ɓayno oɗon gaddan ɗum e seedeji masala mon noon so tawi koto halil to mo mbiɗon o wi hay sa tawi neɗɗo ne suddidi e debbo maɗa wudere wotere ya noddo seedeji tar wona debbo makko walla wona ɓiyi ko kanko lawol so lawol so sani so lakara bawɗo wonde foof kawɗo masala o mbiɗo hay sa tawi debbo ma suddide wudere ya waɗa seeɗe ko wi ko loppet oɗo seeɗe waɗata ɗo mbaɗa seeɗe ala yimum walla ala bamum mbimi so tawi o tawi ko nene makko walla o tawi ko gorko makko walla ɗo debbo makko walla ko ɓiyi ko omo noddoya seedeji an aɗa mbaɗa ɗum an salam kale baɗaw ɗum ko nelaɗo sallam no wiruno waji namnoɗo mo nelaɗo sallam beele zina en tagui woy beele on wiɗani ɗum wi makko on wiyala beele on wiɗa baɗi ko debbo ko ɗum kay on gandi ɗum o wiyala o wi no gañirɗa ɗum ko noon julfo waɗira onon holle moon bawɗo muñde tawa debbo men ene sudde e gorko jana wiya yonode seedeji ayi goto ayi debbo ma tan darte lawol e gorko janani Allah waɗi keerol muɗum ɓolel muɗum e hoddu men abserim ore haɗama nda debbo janowo e lawol saka naton nder suudu uddon bafal ha wiya seedeji ɗi suudu ko suudu maɗa seeɗa ɓuri ɗon leeso ko leeso ma seeɗa way payi ladde borom gardine kam ngal ɗo namdal ɗon wassalam eyyi ceerno ha jondi Allah jarama oɗo ko Oumar Niang oɗo de woni ko Italie o wi omo namdima ayatal kursi ɓuuri muɗum ɗum tan on namdima hen ene wiye so tawi a janggi ayatal kursi ɓuuri muɗum ko Allah tan ɓuuri andude ko tawɗa hen hadis en haala ko noon ko tawɗa hen deftere wonde ene haala kala ɗo ganduɗa ayatal kursi ɗo tolniɗa ɗum martaba muɗum ɓuuri ɗon sabu ko nelaɗo sallallah alih w sallam kanko yalti jama omo singodiri Ubay ibn Ka'b o
wi Ubay ibn Ka'b aɗa andi ay hol ay ɓuri teddude e ayaji ɗe Allah jippini ɗe Ubay ibn Ka'b jaabimo wima ko ayatal kursi kanko ne sallallahu alaihi wasallam omo ɓilno jungo makko jungo Ubay ibn Ka'b ɓilti jungo o tappe debbo o tappe becce Ubay o wi hani Allah ka yaabal mundir ne wara wardimo moƴƴere wardimo kazalika ko mbiɗa koko ɗon ɗo kanmi hen gandala wassalam. eyi musidɗo meɗen Baba Sy hande Allah ina waɗimo to e Kodowar o wi nokku biyeteɗo Yamusa Koro o wi omo namdima kanko de o jogui lawol Tijani kono kanko wiyata ko allahumma salli ala Muhammad ɗo tan haaɗi joni noon beele ɗum on wirdu ina selli walla sellani e lawol Tijani ko dokkaɗo lawol ngol hay so sellani kanko woni mo sellani ene sellen wi ken juldano sallam ne ken اللهم صل على سيدنا محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى وصحبه وسلم صلاة الفاتحة لما أغلق صلاة جوهر كمال اللهم صل على فوفو إن سلي وني كو سلاني كو بيد كما صليت على إبراهيم بيم إبراهيم الله جولاني e mudum ha do do jarten do salatu Ibrahim ko julde ala ko julde wada ibadallahi assalamu alaikum wa ibadallahi salihina سيدنا بي اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد وعلى آل محمد كنا اللهم صل وبارك على سيدنا على محمد كما بارك إبراهيم ونا غونغا دون بيماندي دون وني جام من غاد راي دفتر القرآن الكريم دو الله جولي النبي إبراهيم اللهم صل على سيدنا محمد وسلم يوني بهن yo war fer non kanko no janga ko ɓuri ɗum hunde fof ne waɗa ko ɓuri ɗum moƴƴude so yi somo yaade wona ko Yamusa Koro woni yo birikaji ɗum mbaɗni bon ɗo somo taw en dandiri nogas sen dandiri sappo joru to wata ɓirta carton ngel makko o yabol makko e ɗon seeri wasalam. oɗo o wiyete ko Mamadou Siley o wiyete ko ñaan o wi maayɗo o wi so tawi yeehi Bamuli yimɓe ne keewi wonde toon ina kaala maayɗo o koni way woni hen mawɓe ina jooɗona tampa discours aji ɗi joggaɗo fof ina haala o wi beele ɗum ɗon mataw woppede o ubbe yimɓe jaaha ha galle wona e haalede walla ko haalede Bamuli hol hen ko ɓuuri moƴƴude e maayɗo ko ɓuuri hen moƴƴude fof ko Allah andi kono noon kala kone lora yimɓe yawti kirol ko wi ko yawti